daakaa ene walla woni to ko dewal Allah duwa duweteɗo duwe Allah jaabo wirduji daakaa gande ene baabo ceerna jamano yire mon a hiire jam jama sala mbaɗɗa tampere alhamdulillah aɗa selli alhamdulillah Mansour eyyi ko kayimi kay Diallo jama sala Diallo certo galle waɗi alhamdulillah jam woni moɗo masala jam woni toon yertante mbaɗɗa e golle alhamdulillah alhamdulillah ya sala bisimilla mani jam woni wari jam alhamdulillah an wayri ɗo wallahi wata jam wayri miɗi ɗo de no golle ɗe jam alhamdulillah mawɗum masala aɗa tan galle to tan ɗum tan dan ɗo gan ɗo horɗo gotoji iran cer no wayno hamme en amme ka foɓe celleɓe jam Souleymane jam masala jam on taali men alhamdulillah bisimilla ka foɓe celleɓe alhamdulillah mawɗum masala machallah eyyi ceerno ɓe garɗo salminde bisimilla namdade mo kadi alande daakaa o iso caggi kawrani ka gaddu namdade ay namde te jaw ko ɓurɗoma gadda bisimilla namdo mi ƴeewa so tawi on no wayi eyyi ko min jiiɗi humtirade tan sono waɗan walla watta daka ay ceerno yimon haali kay waɗat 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 nogas yiiɗi ɗum ɗon jolal ki février eyyi ko nden hawrata nden hawrata eyyi inchallah waɗat waɗat eyyi kono jawtunoto ceerno Ousmane ko hanno ɗum wadde kañum de maraw ko ñande fonno wadde nde eyyi ñande président yalti waɗi ko wiyete conférence de presse conférence de kankoran dal wonno ɓe mbi ko corona kankoran walla yalti o haali kulle ziyare o kay ɓurno mawnude kulle ziyare mo tew on waɗa onen de ɗum ɗo joni nde min saɗi on ɓe mbi ko corona joni noon eyyi ceerno kadi ne ɗofti ɗum joni joni ni gacci mum ceerno jalal ne haala e télé jalal joni joni fara okkam commande da gueɗe fuɗɗi heblede ɓooyi ne wayno ɗi lebbi tati koye golle wona feno turi fittude moƴƴinde nokkuji ɗi e yimɓe sodde marchandise uji heblade bang e bang keɓugal joni noon ko hande daka foti joɗade hande ete ko kikiɗe caggal tisbare juulama ha gassi ko nden ndeɗe ñawore ari wadde mbiyata to banggue fittane fotani wonde saabu ko notiɓe guilɗo immiɗo ha caggal leydi jiiɗa saabu mi yiiɗa immi France mi yiiɗa immoriɓe Amérique immori bangueji fof jiiɗa ko immiɗo e nder leydi he kam haaltake guine en guiɓe sawe konakiri ko arɗon heewi teɓ immi Mali foof gaari ha gassi sinno ko hanki heccanke wonno ɓen fof tintine guilla wonde hayri wadde joomen kayitade kono ƴimɓe gaari ha gassi te ɓuurete ko nan Dakar to jooɗi Dakar degdede wi teɓ eyyi kono donno ko ɓe jiyata tan ko Allah ɓe jaɓat ko Allah ko ko ganduɗa eyyo ayi ni de ni haɗirta ka wadde sa tini mbiya an eyyi to maɗa fotani wasde wadde kono waɗi ceerno wi eyyi kala garɗo eyyi malika lomtima lomtugal mum ene golla ɗum ko fonno gollude ton ko eskey wadde goto perdani eskey kono garowo foti wadde balɗe nogas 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 foti wadde bal nogas watta ɗum foti wadde mi wiyani watta de ɗum foti wadde eyyi faymi ɗum foti wadde faymi ceerno bisimilla noon mayri a selli kam wala mi salli alhamdulillah mawɗum masalla ɗum addunoma eyyi ɗum anno kam gar ga joom yimɓe dakade walla Allah tan won ton ga joom yimɓe to mi yiiɓe yaade walla aɗa yiɗi ɗum ana waɗa ɗo Souleymane Diagne Souleymane fanni mi ƴeewa ɗum ɗo mi ƴeewa noddude Souleymane Sehlam Souleymane Souleymane fi wallahi inchallah magna fulla baɗi heblo kam fof ɓenɗa kam kemɗo fof de haal Dakar wallahi Dakar kam to min jooɗi ko haal Dakar est ce que Dakar est ce que Dakar est ce que Dakar ko haala wallahi tan min goni wallahi Dakar de en min mbaɗa wallahi Dakar ko hunde mawde eyyi hunde mawde fuɗɗima ko ɓooyi noon fuɗɗi koye Cheikh Siraji Dine eyyi fuɗɗi ko aynamaji woɓɓe mbiya ko sunna ko eyyi kono kam to fu ay fuɗɗade fof tan fuɗɗima yettimata yettiɗo finani fof ne ɓeydo gila 98 ina reggodiri hano rowane ni kadi ko waɗi ko waɗi wasi wadde eyyi ɗum noon fof ko yettirte Allah tan yettere Allah no fewi yettere Allah yo Allah ɓuɓan seeɗa men amin amin yo Allah juutno gurdam wuro e maɓɓe amin ceerno yo Allah yoɓal mum ɓe amin ceerno kadi ne moƴƴi nototoya tan eyyi ɗum ni dental ni ne moƴƴi eyyi kewal kon ngal ni wallahi ko ɗon tan wona minen ɓen tawi jinnaɓe men no jeeya eyyi min gummota hitande fof min jeeya ɓe jeeya minen joni han kadi min ƴeewa wattude yaade ɗum jagge ɗum ɓe puntani moon jinnaɓe puntani moon sa daari Cheikh Siraji no yamirno neɗɗo fof so tawi ko arte jaaɓe wuurɓe da ha ngoto waktu goto danno ɗon
daakaa jewru 2019 hay nuɗɗaɗan hen ha gasi mi waktu yanata ko mo dari allahu akbar taw mi habbiri fof ha gasi waktuji ɗi fof fof ko toon julɓi kañum foti balɗe waɗteero balɗe sappo tan balɗe sappo ina waɗi moƴƴuɓe noon sabu mo subaka joni woɓɓe daaro nawori yimɓe daakaa subaka wenɗo min ko wenɗo kañum wona nder wuuro e waɗata alaa woɗɗi wuro ngo kiɗoji sappo wonto ndewata ko 9 kono toon rewetaki toon ko artirte to yareteɗo ko sappo walla sappo walla ɗum no waɗɗi no waɗɗi kono noon ko joni nawon joftan wonko toon ko mbaɗa toon min ko toon jahanmi mi juula subaka mi ñalla daakaa ha gueɗe juule mi arta fayde mi lalor tan mi gueɗe nder juulel sahaji tewle kume woɓɓe mbaajo ɗon gueɗe juulede garta 22 23 heures nde latta ɗum mo waɗi yahata walla ne moƴƴi noon ne moƴƴi joni tinno tan ande tinno tan wona yahade salaji kay min gandi yet salaji inchallah yo Allah newnu amin yo Allah waɗu fof ma feewa wallahi machallah ɗum noon bisimilla ma walla so tawi kadi eyi min gara salminde ma eyi min detiro gat wallahi ko noon sukaɓe mi weltima hen no feewi garɗa namdade ko ine moƴƴi inchallah ine moƴƴi no feewi kay mawɗo tinase mi wawa haalandemo kay haalnomo ɗum haalnomo kam fof kabbo kisi men nani hay ma ala hen paasi yo anni tan Allah ko garɗinowo wallahi Allah so annima tan o tawtete hen so annima tan tawtete hen haati ɗeɗo gueɗe moƴƴe kala gandiɗa hen gueɗel gotel waɗama hen sappo wallahi gueɗe hunde moƴƴere nani tinno no feewi nani on so weltima no feewi wallahi salmi Souleymane Diagne nani mbiyama homo affaire waɗe ha Dakar inchallah ma nani yine fof mami wallahi salmi no feewi jaram jollo machallah cuuɗe moƴƴe noon wallahi cukalel tan arde namdade e holde Dakar waɗa o jamano no jiiɓani mide vraiment ɗum setti namdade kala jam kono ko Allah newnu ɗeɗen tembadi adato Dakar o ceerno no oddi daakaa ene walla